Jam tun. Jam tun, ɗon e jam. Jam tun. Hoɗi maɓɓe, ɗum humpindirde. Kaɓe ari ɗo. Iɓe jam? Ɓe andi ɓe jam. Iɓe. Ah, ok. Naam, on jaaraama. Jam tun. Naam. On jaaraama. Jam tun. Jam tun. Eyi. Waaw. Presse won. Presse won. Hono wiyete organe? Organe hono wiyete? Teranga. Ɓe yaltan taw. Mi habboɓe ga. On jaaraama. Jam tun. Jam tun. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Jaaraama. Awa. Move, move, move. Aha, move, move. Boy, sécurité, diru. Hey, boy. Yow yeeso, yow yeeso. Naate, naate. Nange ɗo, nange ɗo. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Arɓe goto mo ɗa. Général, asoymo. Wonɓe on jooɗa toolaki. Sobal. Fédéral, asoymo. Fédéral. Ok, Cellou Dalein hewti, neni ɓe ɗo Gambia. Walle ɓeɗo, ɓeɗo, ɓeɗo. Voilà, ɓe seeno ɗo. Jaaraama. Jam tun. Ala Ceerno. Ala Ceerno, heɓa ka tolno? Hein? Jam tun, jaaraama. Jam tun. Mariama Diallo, ma weltanima, yo Allah waɗ barke e golle ɗe. No waɗa yeeso. Amin. Ini Allah o yoɓe ɓure moƴƴude. Amin. Amin, amin. Jinama e gorko o. Yo Allah moƴƴana. Jaɓu amin. Du'ana ma, en ala yinde ko e woni ka ɓernde. Awa, awa, salam. Awa, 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 du'ana ɗo. Awa. Min wadde ma, min ɓoga toon ɓe faama golle ma. Awa, awa, salam. Alhamdulillah, mi weltanima moƴƴano. Awa, awa. Ɓen ɗon ko kawa amin. Ɓe toon ɓe, menen famille on. Oui. Bappa, on jaaraama. Jam tun. Jaaraama. Walle ɓee ɗoo, min no ɓe faala jooɗaade. Eyi, walle ɓe jooɗo. Kadiatou, jaaraama. Jam tun. Jam tun. Imo toon. Waaw. Waaw, waaw. Waaw, lii la, lii lañ bëggoon. Moƴƴinanee ɓe dolokke maɓɓe on ɗo. Dolokke on. Sorry. Bare, are, président. Are becce, are becce ɗo, are ɗo. Ousmane, are ɗo. Ferme, ma, est-ce que délégation sappo ɗo, ƴaw. Goto ƴaw. Ah, bisimilla. Ah, bisimilla. Ferme ɗo, ferme ɗo, ferme ɗo, ɗo. Addirende ɗo. Voilà, nde woni. Nde woni. Awa, jooni, c'est bon. Ok, bison. Place. Ko dambugal tout. Ko ba becce. Fami. Deeɗe. Yo won ɗon. C'est ça. Kona. Fermez-vous. Ok, ah. Les places. C'est ça. Ok, c'est tout. C'est bon. C'est bon, c'est bon, c'est bon. C'est bon. Tout à fait, il a fait la place. Il a fait la place. Il a raison. Place, oui. Place, ko dara ko. Woni ɓaawo hay, toɗɗe ɓaawo. A woni ɗo. Souleymane, jogono lan ɗo mi yara. Eejo. Waɗa ɗumanna noon de. Fankaade. C'est bon, c'est bon. Daro, to, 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 yeeso e men. It's okay, it's okay. C'est bon. C'est bon, c'est bon. C'est bon. Na? Salmini, fat, fat. Ah, hiɗe, hiɗe. Yaafe on kadi. Yaafe joɗɗo. Yaafe. A yaw ka sera, yaw ka sera. Ɗo joɗɗo, yaw ka sera. Non, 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 c'est bon. À côté, Oustaz. Oto, ça va? Ha? Anto. Ko ɓe ɗo ñummi ɗo. Sikki jooni. Fof fewno. Bismillah. Hein? Yes. Woni kadi o jooɗi le sabi. Malam. Woni leydi am, yes, jippa sek. Ko feere lekku, ko feere lekku na. Yes, juste. Ko si ɓe ala micro, ɓe ala micro. Micro. Mic. Salatu ala nabi. Oy waɗu salatu ala nabi. Ɓe inni, e inde Bolonda saatinooma fof. Wata kala ma musidal men Guinée en, haa hewti e Fouta Diallo wonɓe ɗo. Haray ɓe salminaama. Fondation ji buy no ɗo fewndo ɗo de. Feuille de volet ma. Oui, haray fondation ji buy no ɗo fewndo ɗo. Imamuɓe men Guinéen ɓe mogobaaɓe tedduɓe haa hewti Fuuta e nder Lagine fow no seeni ɗo. Haray fow maɓɓe ko bisimilla, ko saɗi, ko tooli. Won ɗum woni haray sabu tummondiral men ɗo hannde. Haray ko président Mamadou Cellou Dalein Diallo woni ko seeni ɗo e hirondir fatunde miñiraaɓe maɓɓe, kotiraaɓe woɓɓe e men, ma baabiraaɓe woɓɓe e men, ko ɗum woni miñiraaɓe ɓe mawɓe tooliiɓe yeeso men ɗo, El Hadj Bobo Satina Diallo. Faatiɓe no maaketeno El Hadj Mamadou Diagne Diallo, yo Allah fewno yaafo. Yo Allah fewno yaafo. Haray seenagol maɓɓe ɗo, ko haa ka galle ɗo, ko hewtugol hirondira e Bolonda o, hirondira e jama julɓe ɓen, haa hewta e musidal ngal Satina, inchallah. Haray Alhaji Ceerno ɓe maaki haray ko saɗi ko tooli, kala déplacé ɗo seeni fii tawedegol e hirondiral faatude nden ɗo, e haray ko saɗi ko tooli e hewtugol kadi jaɓɓo président Mamadou Cellou Dalein Diallo. Haray hiɓe yaafi ɗo ko retardement waɗi kon, ko circulation on haray woni waawaani yaade no faalira ɗen non, haray ɓe tori yaafuye, inchallah. E ɓe maaki haray, si tawi woni alaa ko ɓeytetee ɗo, haray en fewtanay waɗugol du'a fii faatunde nden e faatundeeji julɓe feƴƴinɓe ɓen fof. On tuma, si tawi no woodi ko maakodetee ɗon, on tuma haray continue e maakodugol enen e maɓɓe, inchallah. Wara Alhaji Baylo en sino ga. Ɗum to ɗo. Alhaji Baylo. Souleymane. Yo ɓe seeno. Yo ɓe ɓeydu volume o. Noddu o ɗawaro ɓeydu volume. Allo. Yo ɓeydu. Soke. Noddu o ɗa, honto oya? Ok. Sene ɗo. Tole ka jullere ɗum Alhaji. Bisimilla. It's not safe. People can faw hoore ɗo. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وسيدنا محمد وسلم. Haray en waɗa no woowiri non. Hiɗen anniye. Hiɗen anniye. Janngen Fatiha laawol. Salatul Fatihi laawol. Qul huwallahu 11. Yaada bismillahi rahmani rahim. Hiɗen anniye. E rewirde ɗum Allah. Amma baraaji ɗin, ɗum okki ɗum faatiiɓe ɓen. Hara yo Allah hinno ɓe, yo Allah yaafo ɓe. Hiwoɗen anniye, enen kadi ñande ko men ko yewti tawɗa koye yaafaaɓe. Allah yaafo en so ƴettita en. O yaafo en, o yaafano en, o hisina en, o hisinana en, o danda en, o dandana en. Awa salatu ala nabi. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وصفينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على سيدنا محمد الفاتح. ألف لام ميم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. ربنا فاغفر لنا قبل الموت وارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على قدره ومقداره العظيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلاة على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا وصفينا الحمد لله رب العالمين. E ɓe maaki haray ko jama on ɓeydan en du'a fii haray ɓuttu woni ka leydi ka wonɗen ɗo e leydi ka iwɗen toon Lagine. Yo Allah tabintinan en ɓuttu on e neweende nden, o danda en, o dandana en ɗii gereeji wonɗi hakkunde e o aduna fewndo ɗon, okka en newe. Aray ɓe toro kadi, yen toro Allah kadi, yo Allah ñiiɓin ɓerɗe men ɗen, ɓe fewta nokku gootu, ɓe fewta ko nafata en, ɓe hucca ko lorrata en. Yimɓe aray, El Hadj Mamadou Ba, ko Madina Gounass woni ko ɓe iwri, ɓe seeni ga, haray en jonnitay ɓe konngol ngol, ɓe waɗana en du'a e fii ko ɓe maaki ɗo kon, inchallah. Fatiha laawol, Salatul Fatiha laabi tati, Ya Latif laabi jeenayi. Toroɗen Allah, kala ko yewta ɗon en fii moƴƴere, yo Allah waɗan barke e muɗum, jaabina. Allahumma salli ala Muhammad. Bismillah, salatu ala nabi. Bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa Salli wa barik ala nabiyina Muhammad wa sallim. Ay mawɓe maakiri on ɓe ɓeyde du'a fii ɓe faatiɓe ɗo, en du'a sokkuɓe ɗo ɓe fof, to Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala, yo Allah settindir ɓerɗe men ɗen e dow goonga. Pour que Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah tindir diina e iman, yo Allah o yaafo e sokkitte en. Mawɓe faatiɓe, pour que Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu jannatul firdaus ala werde maɓɓe. Enen wuurɓe kadi, yo Allah moƴƴin battane men ɗen. Yo Allah o okku en yurmeende makko en tuma nde maayde. Ɓaawo nde maayde en, pour que Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala, yo taɓintin en ngal qabru. Yo Allah okku en haa okka en aljanna. Ko ɗon nde lepte makko ɗen. Yo Allah okku en ɓuttu arna e laakara. Yo Allah fewnan en jurriyaaji men ɗin. Nde ina faati men, اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأزواجا خيرا من أزواجه. اللهم اغفر حينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبيدنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فالإسلام والسنة، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان الكامل يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك توبة قبل الموت ورحمة عند الموت ورحمة قبل الموت والعفو عند الحساب يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ɓaawo jooni, so waɗi duwaaji ɗi, président on kadi ɓe heɓay maaku seeɗa ko ɓe weltano jama o, ɓe jarna jama o. Ɓay ɗon anndi haray wonaa politique wonɗen ɗo, ko hiirondiral faatunde woni ko ɓe seeni. Si tawno ko meeting politique, harayno waɗayno ko ɓuri ɗo yaajude hay so ko stade ma e salle go. Kono haray ko hiirondiral faatunde woni ko ɓe seeni. Ko ɗum haray secrétaire fédéral on woni yo ɓe hewti jama o ko woni ɗo ko haray ɓe weltani jama on ɓe heɓra e konngol. Kono haray ɗo ɗum, ɓe nganndi ko fof délégation on ɗo hannde en holliray ɗo mogobaaɓe seeɗaaɓe, haray kala kadi mo nanaani ɗum wonaa e seytin. Ɓay wonaa politique, wonaa ko hiirondiral faatunde, ko jokkere enɗam. Ko Wata fottirde ni ronken haray hollirde seeɗaaɓe ɓe tawata haray ko ɓe ɓe hollire. Wano président o El Hadj Mamadou Cellou Dalein, enen ɗo fof ɗen anndi mo, kono gasa ko haray ko yiyaano ɓe, kono haray e yiyaani ɓe yitere yitere, kono ka télévision ma ka médiaji haray yiiɓe. Haray ɗo hino ɓe kamɓe wiyete El Hadj Mamadou Cellou Dalein Diallo. Donc haray ɓe seenino hawrondal fatunde kamɓe suka maɓɓe o, e Tidiane Diallo, suka maɓɓe o, ɓiɗɗo maɓɓe o. Donc Monsieur Tidiane, sorry, Monsieur Tidiane, andu wondeji so tawi ƴetto mari ɗum. Voilà, si hikkoto ɗon, secrétaire fédéral men wonno ɗon. Voilà. Dakar. Dakar, Sénégal. Ala julde so yoɓama la ɗo tafima kono ɓay andi ko fatu mbawna ko ɗum waɗi faamu ɗo o jaɓana ɗum ɗum ñam. Aray fédération Sénégal on kadi seenino seenodi e maɓɓe, représentant maɓɓe on El Hadj Julde Ba. Kamɓe kadi ɓe seenno e Monsieur Sekou Diaw, Serif Diaw de Diaw, Casamance, n'est-ce pas? Dakar, Serif Dia, Dakar, ɓeɗo kadi ko Dakar yewi. Donc chef protocole président o Dakar, n'est-ce pas? Merci. De la sous-région. Merci. Ara El Hadj Serif Diaw, ko chef protocole président El Hadj Mamadou Cellou Dalein ka sous-région ɗo. El Hadj Diaw, ɓante seeɗa ko mbaɗɗon ɗum o. Donc haray ɓe nganndi ɓe ko baaba men wonɓe ga hettiɓe. Président Union de Guinée o kadi no ɗo. Union de Guinée, El Hadj Ibrahima Boké Bay, kamɓe woni président Union de Guinée o. Donc El Hadj Ibrahima Badiane, coordinateur sous-région section ji ɗi fof, kamɓe kadi no ɗo. E El Hadj Ceerno mawɗo men ɓen ɗo. El Hadj Korka ko kamɓe ardi délégation, El Hadj Korka Sow, kamɓe ardi délégation o. Donc e makko Alhuda, imaamu men o ko Alhuda Ceerno Ibrahima Diallo, n'est-ce pas? Ba, oui, Ceerno Ibrahima Ba. Donc sakkitore aray ɓe ka sage, ɓe ka sage, Ceerno Algasimu, Ceerno Mamadou Saliou Diallo, ɓen ɗo fof ka sage woni ka parti. E Alhaji Ibrahima Armanti, no woni aray ko teddungal o, aray kamɓe kadi ko saɗi ko towni. E tawaɓe kadi e conseil Adama Barrow, ɗum woni Mamadou Diallo, e Sekou Mballo, golluɗo e conseil de Barrow e Sekou Mballo. Tigi tigi jama no ɗuuɗi, jama fof no jarna, no weltana, parce que aray e innde président on e délégation ji gonɗo ɗo fof, min yewti innde fof, min weltani ko fof, min jarni fof. E secrétaire fédéral men on, El Hadj Ibrahima Telimile Diallo. E ɓe mawɓe ka wonɓe ɗo, Alhaji Ceerno Bobo Diallo, e imam ratib men on ɗo, e honno ɓe makete, Alhaji Baylo Diallo, haray ko saɗi ko towni, haray kala wonanaani innde mum, wona yo seeti, wona yo ɗumam, haray ɓe ko baaba buuno ga, fotanoɓe ɗum wayri kono ɓayna politique wona, ko yerondiral fatunde ko jokkere enɗam men, haaɗay fewndo ɗo to. Alhaji, assalamu aleykum. Awa make. Aray El Hadj Ceerno Bo, ɓe seeniɗen ka mum ɓe jooma galle ɓe ɗo. Ɓe maaki aray ɓe weltanike Allah, ɓe weltanike aray bolonɗo on e jama juuɗo ɓe. Ɓe ngardini haray président El Hadj Mamadou Cellou Dalein Diallo. Haray ɓe gomɗiniri jikke e teddungal. E haray hakkundeeji maɓɓe. No Allah tabaraka wa taala on warrino. O haray président Mamadou Cellou e ɓe fittanɓe ɗo, haray ko kamɓe woni gore ko naɓuduɓe gila ko neeɓi, gila ko wiyete ɗon, gila ko sukaaɓe, haa no Allah waɗi ɓe ɗo hikki yeeso ni. Yo Allah feewnu en fof. Ko ɗum woni haray gomɗin e Seno hiirde fatunde ko ɗen jikke woni ko ɓe seeni wata dow ɓe seeno ɓuroɗira e bolonda on nde fatunde. E ɓe maaki kadi ko fatunde nde waɗi haray konnguɗi maɓɓe, maakuji maɓɓe hewtuno, sadakaaji maɓɓe hewtuno, haray hiɓe weltana, ɓe duwana. E ɓe maaki haray ko ɗum ɗo woni hoore laawol ngol, ko ɗum ɗon kadi woni essentiel seenaye maɓɓe on ɗo. So tawi woni haray no woodi ko maakete hoore ɗon, haray inchallah ɓe hewtinoyɓe konngol ngol, ko gasa ɓe heɓa so ko 2 minutes, ɓe salmina jama on, ɓe weltano jama on. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamu aleykum. Nam musidɓe maɓɓe ɓe Dalem en kadi ɓe ga haray nden. Musidɓe maɓɓe jeyaaɓe Dalem en. E haray ɓeɗo kadi ɓe maaki haray ko ɗum men attorno, men innuno ko Guinée fof, kono haray ɓe haray musidɓe men ɓe Dalem men kadi holli yo men sappo. Haray musidɓe men ɓe Dalem men kadi seenude gaalaje fii yo hirondir haray Guinée fof no ɗo. Wona o ko Dalem, o ko Satina, o ko Zéro-Koro, ko République de la Guinée fof woni ɗo. Donc haray musidɓe men ɓe Dalem men kadi ko sali mon ko tooli, hiɗon jarnaɓe weltana. E musidɓe men ɓe Dalem men, so tawi wonɓe mari ko ɓe maakata seeɗa, haray ɓe jontete konngol ngol pour 3 minutes. Bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Nam are men hiwrike famille on ga fof fuɗɗi e Alaaji en ɗo ɓe torama yafagol fatunde nden. En hiwrike bolonda Fuuta Jallo on fof ko tooli ɗo. Hay men Alaaji Sellu menen ko kaaw amen. Ko men woni ɓii arɗa. Hade ɓe weltana jarna yo Allah on kisindin en e maɓɓe. E accira e maɓɓe haa ɓooya juuta. Ko faalaɗen kon yo Allah on jonnu en, en torike Allah. Ko ɗum woni faale meɗen, yo Allah on yottinan en faale men. Ɓay ko fof no anndi ko e hoore goonga woni ko dari ɗen, yo Allah on jonitu en ɗum ɗon. E barko Allah on yiɗi teddini annabiijo on kon. Barke Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Haɗa ko yaafino men wata yewde yeeso mawɓe amen. Ok, Allah jaaraama, yo Allah jaabin duwaaji ɗi. E innde Alhaji Souleymane Falo, ɓe maakude innde musidal Satina ko seeni ɗo, ɗum fof ɓe waawaani seena. Haray ɓe wii ko bisimilla e ko tooli musidal julɓe ko seeni ɗo kon fof. E kawtal ngal e Fuuta Toronkoɓe ɓen haa hewta musidɓe men Guinée en fof. E toolodal El Hadj Ceerno Bobo Diallo ngal ka woni ɗo, ɓe fof kadi ɓe jarnaama. E haray ɓe wii e innde kamɓe musidal Satina ngal, haray ko bisimilla, ko saɗi ko tooli, El Hadj Président Mamadou Sow Dalein Diallo. Haray ɓe weltori seena maɓɓe on, haray teddi e maɓɓe, moƴƴi e maɓɓe. Haray ɓe weltike fota. Haray toonin noon mi weltike, ɗum alaa. Haray ko ɓe waawata maakude hoore ɗon. Haray ko en ɓeydu en fof duwaaji kala ka wonɗen, so en juulii, toroɗen Allah, ko kanko woni waawɗo mo jaabinde duwaaji ɗin. Ko satti fii laamagol président Mamadou Sow Dalein, yo Allah hoynu ɓe nde fiya ɓe laama ko ɓuri e yaawde Salla Dia. Yo Allah jonnutu ɓe laam. E enen kadi ɓeyden gomɗinal. So huunde fof Allah no waɗani ɗum saa'i e wattu. Si tawi wattu o hewtaani, on tigi faalaama, waawataa gasude. No waawi kadi hara ko Allah woni waɗde ko. Naam, ko faalaama ɗen ɓe ko. No gasara ka sagata maɓɓe Allah woni addiri. En torki Allah. Ko miijaniɗen président Mamadou Sy, Allah jonnuɓe laamu ngu Lagine, yo Allah won jaabinanɓe ɗum. Yo Allah newnu ɗum laata. Woni e maɓɓe, woni e geɗaljo maɓɓe, kono eɗen tori Allah, yo Allah fuɗɗor e maɓɓe, inchallah. Ko ɓe tortoɗen Allah yo ɓay haray aduna on juuta, haray eɗen tori Allah, yo Allah hokku en lontotooɓe hara ko moƴƴuɓe juutɓe Allah. Haray ko nafayɓe tagoore nde, nafa leydi ndi fof. Yo Allah dande en jibingol huɗaaɓe. Dande en jibingol ko piyay. Yo Allah waɗu barke e ɓiɓɓe meɗen ɓe. Mo kanko waawi jogi. En fattike yurmande makko nde. O alaa no waawi. Yo Allah lammin El Hadj Mamadou Cellou Dalein Diallo, hara ko e kamɓe en fof no wonirɗen ɗo ni, e yiide kadi weltondiran, duwandiran, hara ne heɓaani so Allah jaɓi, hara ne wur selli sellira. Wata en toro Allah yo moƴƴu men, Allah moƴƴi fewndo men. Allah moƴƴi fewndo men. Haray ko saɗi maɓɓe ko teeli. Haray ko innde Satina fof woni ko ɓe maaki ɗo. Si tawi woni woodi ko tata ɓe maaki toon ko faaminaaki, haray ɓe tori yaafuye. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jooni en jonnay Union de Guinée on kadi konngol seeɗa. Ah, c'est bon? Ok. Naam. Ay, ɓe maaki ko Hasmi Diallo, ɓe maaki Alaji Hasmi Diallo. Naam? Ah, Dantay Mari Satina Dale. Non, ɓe maaki à un moment donné ɓe laamorano Popodara, kono ko Dale, hari ko Dale, hari ko Popodara. Kono jooni ko Dale. Jooni ko maaketee ko fof yewtaama. Haray Alaji Sellu ɗo gooto humpaaka fii maɓɓe. Haray maakugol konnguɗi ɗo e yeeso jama haray ko satti seeɗa. Haray ko ɓe seeni ko huurondireede faatunde. Haray fii faatunde El Hadj Mamadou. Haray ɗen tori Allah julɓe feƴƴiiɓe ɓen fof, yo Allah fewnu e yaafo. Haray Alaji en ɗo fii no faamire. Banu Adama ko ɗiɗi. Haray banu Adama ko piiji ɗi fof ko ɗiɗi ɗiɗi. Piiji ɗi fof ko ɗiɗi ɗiɗi. Ko Allah tun woni gooto. Ko tabara, ko Allah tun woni gooto. Ɓee ɗo noon dewol mawɓe maɓɓe ɓe, jinnaaɓe maɓɓe ɓen ɗiɗo fof ko Satina. Haray jinnaaɓe maɓɓe ɓen fof iwdi mum ko Satina. Dewol maɓɓe ko ɗon. Haray dewol maɓɓe ko ɗon. Fof, aduna o fof no welti fii maɓɓe. Aduna o fof no welti fii maɓɓe, yo Allah ɓeydu. No tentini Satina. O tentini haray musidal men ɓe Satina ɓe. Tortoɗen Allah. Haray ko tortoɗen Allah. Faalaɗen ko fof hiɗen anndi. Ko faalaɗen ko fof ko Alaji Mamadou Cellou Dalein Diallo laaɓa laaɓi. Allah kadi no anndi. En torike Allah subhanahu wa ta'ala. En torike Allah tabaraka subhanahu wa ta'ala. Ko kanko waawi. Ko kanko waawi. Ko kanko okkata. Ko kanko okkata. En torike Allah. En torike Allah. Yo Allah okku en ko faalaɗen ko. Yo Allah lammin Mamadou Cellou Dalein, El Hadj Mamadou Cellou Dalein Diallo. Haray seena maɓɓe o weli teddi. Haray seena o weli teddi hitti. En weltori fota. En weltike moƴƴa. Ka maɓɓe ɓe seeni. Ka maɓɓe ɓe seeni. Ɓe ɓeyditay toon ko raɓɓiɗi. Haray ɓe maaki ko raɓɓiɗi seeɗa. Taaniraaɓe men e fewndo laamu Alpha Condé ngu. Taaniraaɓe maɓɓe ko fewndo laamu professeur Alpha Condé. Warano. Wonno ko warano. Tawano e waraaɓe ɓen. Tawaama e waraaɓe. Affaire sociale ɓee ɗo en alaa en juutinde. Ɓe seenino ka nder, ka galle ka paykun ko waraa ɗum. Haray ko affaire sociale fewndo wonno wara, Alaji en tigi seenino ka galle ɓe huurondira. Ɓe maaki ɗon maaku. Ɓe maaki konnguɗi labaaɗi, konnguɗi nafayɗi kadi. Ɓe maaki ɗon. Ɓe maaki ɗon. Hannde mi wonaa mi werneteeɗo, ko mi wernata. Ɓe maaki nde ñande ɗon, ka ɓe seeni ɗon, wonaa ɓe werneteeɓe, ko kamɓe wernata seeniiɓe. Ɗum hewtuno e maɓɓe kamɓe Bolonda. Aduna on fof no duwani mo, Allah jaabo duwani mo. Maɓɓe ɓen e dewol maɓɓe ɗon kadi, dewol hoore woni dewal maɓɓe. Na? Saatina ko dewol mawɓe maɓɓe. Haray Saatina ko dewol maɓɓe, dewol mo jinnaaɓe maɓɓe. Kamɓe ko dewol maɓɓe ko Hoore Soole. Kamɓe dewol maɓɓe ko Hoore Soole. Ɓe ɗo. Iɓe ɗo. Ɓe fof e aduna on fof duwanike ɓe. Aduna on fof duwanike ɓe, Allah jaabi. Menen kadi en duwanike ɓe. Enen kadi en duwanike ɓe. Yo Allah okku en ko faalaɗen e maɓɓe. Yo Allah okku en ko faalaɗen. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina. Haray ko hikkotoo ɗon kadi, toujours ɗo e makko ɓen kadi, haray ɓe ngannditinay ko mawɓe ɗon ko duwaaji ɗin no jaabaade. Meɗen tori kadi en ɓeydu ɓay, tanke heɓaani ko faalaɗen ko tan, haray toujours ko en ɓeydu. Jamma e ñalorma, bimbi kiikiiɗe. Naam. Jooni haray, accon ke taaliba men ɓen ɗo, Ceerno Baylo. Naam. Faala okkon ɓe konnguɗi ɗiɗi, ɗon ko ɓeytitana jama on konnguɗi ɗiɗi. Naam. Haray si Alaji Baylo, haray imam ratib men on ɗo, haray okken ɓe haray konnguɗi seeɗa ɓe wona ko ɓe maaki, ɓe fee tola e men on ɗo. Alaji, bisimilla. Haray ɗum, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mi haray afat e laakara fof, Allah gaynino fii ɗum ɗum. O waɗino ko waɗayno kon fof. O watta kon fof. Laamotonooɓe, laamoteeɓe, alɗaynooɓe, ɓe alɗata, feewaynooɓe, feewata. Kanko o gaynino golle makko. Ɓe golli golle makko ɗen haa o gayni. O jooɗi duuɓi 50,000. Si o tagi asama e leydi. Kanko Allah o daali. Naam. E toroɗen mo. Toroɗen, toroɗen mo. So wuli, woodi ko wullo, nodden mo. Toroɗen mo. Si henkiti, ko faalano, ko faalano, on heɓaani, toree mo kadi. Ella alaa. O wi toragol mo ngol noon, toragol Allah noon, no yehi pecce ɗiɗi. No yehi pecce ɗiɗi. Feccere goo no waawa waɗa, laato, waɗa no torora noon. Feccere goo waɗa, hara wonaano no torora noon. Kono noon, si cekkoyaama, si cekkoyaama, tawete, tawete ko ko waɗi kon, ko ko waɗi kon ɓuri moƴƴude, ɓuri moƴƴude ko waɗaali kon. Ko waɗaali kon. Allah kanko. Allah o kanko. Ko atti haalude. Ko atti haalde. Ko piiji ɗiɗi. Ko piiji ɗiɗi. O atti haalde de. Naam. Ɗi ɓorotaako. Ɗi ɓorotaako. O wi anta turidu. Naam. Anta turidu. Wa ana uridu. Naam. Fa in aslamta li. Naam. Ma uridu. Naam. A'tika. A'tika. Bima turidu. Bima turidu. Wa illa. Wa illa. Atba'aka. Atba'aka. Bima turidu. Bima turidu. Wala yakunu. Wala yakunu. Illa ma yuridu. Illa ma yuridu. Naam. Allah wi. Allah on daali. Mi haalanay on goɗɗum. Ɓe laakanay on goɗɗum. Kanko daalo. Allah on. Kanko Allah on daali. O wi wondema. O maaki wondema. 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 An neɗɗanke. An bano Adama. No woodi ko faalaɗaa. No woodi ko faalaɗaa. Kono noon min kadi. Kono noon kanko kadi. Min kadi. Kanko kadi. Ah, no woodi ko faalaami de. No woodi ko o faala. Konko e ko faalaɗaa. Konko o faalaɗaa. Min kadi no hen ko faalaami. No woodi hen ko o faala. Jooni noon ko faalaɗaa. Ko faalaɗaa. E ko faalaami ko. E ko faalaɗaa ko. Si hawrondiri. Si fotti. Haw ko faalaɗaa kon newo. Ko faalaɗaa kon newo. Amma hawrondiraani. Hawrondiraani. Anndu haray. Anndu haray. Ko ko faalaami kon. Ko ko faalaa kon. Ko ko faalaami kon. Ko faalaami kon. Ko ɗum ɗon wonoyta. Ko ɗum ɗon wonoyta. Jooni sey ko ɗum wonoyta. Tawi ko ɗum wonoyta. Ko wakkilotoɗaa. Ko wakkilotoɗaa. Muñño. Muñño. Tawtaami. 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 A tampataa. A tampataa. A tampintaa. A tampintaa. A tampintaake. A tampintaake. Sa wi alaa. Sa wi wonaa ɗum. An ko ko faalaɗaa kon tun. Ko ko faalaɗaa kon tun. Tawi no wonaa ɗum faalanoomi. Tawi wonaa ɗum Allah o faalano. Sa reenaaki mi tampine. Sa reenaaki o tampinay. Ɗum ɗo yo Allah dandu en tampere. Yo Allah dandu en tampere. Si cekkaama seeɗa ka raɓɓinɗingol haala. Si cekkaama seeɗa ka raɓɓinɗingol maakuuji. Firawna. Firawna. O laamike duuɓi 400. O laamike duuɓi 400. O wari ɓiɓɓe worɓe. O wari ɓiɓɓe worɓe. 124. 124. E 24. E 24. Fii laamu. Fii laamu. Firawna waɗi ɗum. Firawna waɗi ɗum. Kono haɗaali. Kono haɗaali. Kono haɗaali. Kono haɗaali. E nder ɓe wonaaɓe wareede. E nder ɓe wonanooɓe wareede. Haɗi ko fii wata lanɗo yaltu ɗon. Ko fii wata o heɓu lontotooɗo mo. Allah yaltini ɗon lanɗo. Allah yaltini ɗon lanɗo. Yo yaltino ɗon lanɗo. Nde o yaltino. Ka raɓɓinɗingol haala ka. Raɓɓinɗingol haala. Nde yaltino ɗon lanɗo. Nde o yaltino ɗon lanɗo. Ko kanko tigi ne'ata mo. Tawi ko kanko tigi ne'ata lontooɗo mo. Ko ittata mo ka jullere. Ko ittata mo lontotooɗo mo. Allah no hawni dey. Allah no hawni de. Nde Allah lontino Muusa. Nde Allah lontino Muusa. Ɓiɓɓe Muusa ɓe wii mo. Ɓiɓɓe Muusa ɓe wii mo. Uuzina min qablu wa min ba'd. Naam. Ndaara. Ado a neleede. Ado a neleede. Min tampinaama. Min tampinaama. Min waranaama ɓiɓɓe. Min waranaama ɓiɓɓe. Guluuji 100. Guluuji 124. Satti. Satti. Ɗum ɗo fof ko fii laamu. Ɗum ɗo fof ko fii laamu. Tawi debbo ƴetti reedu. So tawi soddiiɗo ƴetti soydu. E Bani Israila. Bani Israila. Ɓe asay ngayka. Ɓe asay ngayka. Ko ɗon o jibinta. Ko ɗon o jibinta. Ko ɓiɗɗo gorko. Ko gorko. Ɓe ombita. Ɓe ombita. Duuɓi 400. Duuɓi 400. Himo. Himo. Waali e hoore maɓɓe. No waali hoore maɓɓe. Himo wara. Himo wara. Himo wara worɓe. Himo wara worɓe. Acca rewɓe. Acca suddiiɓe. Kono haɗaali. Kono haɗaali. Allah faale makko on. Allah faale makko nde. Eɓɓoore makko nde. Eɓɓoore makko nde. Ɓay nde yottike. Ɓay nde yottike. Waɗuno rek. Waɗuno net. Waɗuno rek. Waɗuno. Ko honɗum o wiinoo ɓe? Honɗum o wiinoo ɓe? Ɓay ɓe wudditike e makko. Naam. Wonde ɓe tampi, ɓe tampinaama. Naam. Wonde ma ɓe tampi, ɓe tampinaama. O wii mi yetto ɗon goɗɗum. O wii mi yetto ɓe goɗɗum. Fattaqullaha. Fattaqullaha. Hulee Allah. Hulee Allah. Hulee Allah. Hulee Allah. Ɗoftee Allah. Ɗoftee Allah. Rewee Allah. Rewee Allah. Muñanee Allah. Muñanee Allah. Innal arda. Innal arda. Leydi ndi. Leydi ndi. Lillahi. Lillahi. Ko leydi Allah. Ko leydi Allah. Ko leydi Allah. Ko leydi Allah. Yurisuha. Yurisuha. Himo ronina ndi. Himo ronina ndi. Himo jonna ndi. Himo jonna ndi. Himo halfina ndi. Himo halfina ndi. Man yasa'u. Man yasa'u. Mo faala o. Mo faala o. Mo faala o. Innal mulku. Innal mulku. Laamu. Laamu. Lillahi. Lillahi. Ko Allah jeyi. Ko Allah jeyi. Piiji tati non. Piiji tati. Yo rente muɗum. Yo rente muɗum. Ƴetten alhaaliiji ɗi fof. Ƴetten alhaaliiji ɗi fof. Jonniten Allah. Jonniten Allah. Jonniten Allah. Jonniten Allah. Sen jonniti Allah. Sen jonniti Allah. En faljata. En faljata. Allah joganto en. Allah joganto en. Kala ko Allah jogii. Kala ko Allah jogii. Majjata. Majjata. Perdata. Perdata. Bonata. Bonata. Wujjataake. Wujjataake. Hattataake. Hattataake. En jonni Allah. En jonni Allah. En jonni Allah. En jonni Allah. Ko Allah anndi. Ko Allah anndi. Ko ɓuri moƴƴude e meɗen. Ɓuri moƴƴude e meɗen. Yo Allah hawrindin en. Yo Allah hawrindin en. E ko ɓuri moƴƴude e meɗen. E ko ɓuri moƴƴude e meɗen. Dandan ko lorrata en. Dandan ko lorrata en. Aduna o laakira o. Aduna o laakira o. Alqur'aana. Naam. Barka Allahumma salli ala. Barka Allahumma salli ala sayyidina. Naam. On jaaraama, barka. Naam. Jooni haray en jonnita haray président mumɓe Jarma Jama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Ɓe nayi soono wo, buy ɗin nayi, mayɓe ko jokkirɗum en ɗam. Sabuuji ɗin no woodi hakkunde men, enen ɗo, hakkunde men e hakkunde mawɓe men. No resindirana, no huwondira, kono yimɓe ɗiɗo no waawi kadi suɓondirde. Min e Alhaji Mamadou, feƴƴinɓe am hari meɗen suɓondiri, meɗen yiɗindiri. Sabuuji buy non no woodi hakkunde amen. Miɗo haalana ɗo Alhaji Ceerno, ko mi yahayno ka maɓɓe, ado mi naatude lekkol maa ko woni école primaire. Mi waala e suudu wooturu, cuurum hari no ka maɓɓe ɗon ka Bele Bon. Parce que jaajiraaɓe neene am ɓen, ko ɓeyngu ben makko. Yaay Bada. Yaranammi ɓe naɓammi Tambari. Ton no weddi seeɗa. Ɓe addanmi ka Bele Bon. Ko ɗon woni animé. Yimɓe no ari janngugol. Ceerno Hamidou en no wuuɓi. Ceerno en no ɗo. No ñalla ɗon. Hootugol Tambari suusata ka campu. Parce que ari ɗum ɗon, ko ɗo tammi haa mi lumba campu, mi doga haa mi hewtoya Tambari ka Yaay Bada. Allah waɗi ila on tuma, meɗen huwondiri, Allah waɗi men weldi, men hoolondiri. Ko etirte hoolaare alaa, ko etirte giggol kadi alaa. Ɓay Alhaji Mamadou waalike maayi, tampinano. Ɗum ɗon te on tigi no gomɗini. No anndi mo bee men no habbii mo. Men yewti menen ɗo fof, ɓe o huuwondiri, ɓe o weldi, e ɓe o hawti. Ɓayri tawi fewndo ɗo mi waawataa yaade Gine. Mi tawayanoo ka wattingol mo. Kono min mi bee mi ara ɗo, min e Alhaji Ceerno e Bolonda Saati ɗon ɓe ɗuuɗi ɗo. Min hiwrodira faatunde Alhaji Mamadou. Ko min e ɓeyngu an Hajja Alimatu ardaynoo, kono yumma makko nawniti. Fewndo ka weetaynoo ka ara ɗon. Donc mi ardi e ɓiɗɗo an gorko on Alhaji mo ɗo. Bureau fédéral Gambia on ɗo, UFDG ɓe mobilise. Ɓe jaɓɓi lan, ɓe min ɓe ɗowtay lan. Ɓe ɓe Dakar itti délégation. Kanko Julde Ba e Chérif Diaw. Ɓe immini ɓe gar, ɓe ɗowtanmi, min hiwrondira e Bolonda on ɗo. Men toro Alhaji Ceerno e ɓeynguure Saatina nden fof. Ko julɓe ɓen toriiɓe kon, yarlagol Alhaji Mamadou yarlanooɓe. Sifa makko non e tinnaade ka diine, ka jokkere enɗan, no metti heɓude e gorol. E nunɗude. Himo nunɗi, himo tiimi, himo tinni ka diina, himo tinni ka jokkere enɗan. Himo yurme. Sifa makko welaa heɓude. Yo Allah hinno mo yaafo. Inno mi ara ɗo, mi hiwrondira e onon Bolonda. Alhaji Ceerno Saadu ɓee ɗo, ɓe huuwondiri, ɓe gollindirde. E Alhaji Ceerno Boobo, ko kamɓe hawti. E ko yewtuɗen ɗo woo, en waawataa gaynude fii Alhaji Mamadou, no yurmi. Ko mi président UFDG, min mi wanaa fii politique on addi lan. Kono bano Adama waawataa sendude. No musiɗɗo ɓen a inni non, pati an ko neene ko Faatu Saatina ini, pati an ka baaba ko Saatina ini. Ko ɗum naɓaynoo lan ton hari ko mi payko. Ka mi yahi wara ɓe pooɗondira. Ko baaben kadi no okka denɗan mum. Ɓe galle ɗen, fof no pooɗondira. Hari on tuma Saatina ko dalen tawa. Baaben laami. Donc sabuuji ɗin no ɗiɗi, e nder sabuuji ɗin non, min Alhaji Mamadou kadi hari meɗen suɓondiri, meɗen yiɗindiri. Jooni almaami on haalii ɗo, ɓe maakii ɗo piiji buy. No dagii ko goɗɗo faalaa o fewto Allah subhanahu wa ta'ala o toro. Allah anndi si okkay. E on toranike ɗan ɗo Allah, yo Allah okkoran ko mi faalaa kon. Ɗon anndi miɗo ɗaɓɓude laamu lagi. Miɗo gomɗini non. Miɗo anndi ko si Allah okki si heɓo. Kono non ɓayri mo newni, mo dagini, toree lan ko faalɗon, ko hiɗon toranaade lan. En torode si heɓi law. Sen heɓaali en sattina. Kono ko halda fotta kon, ko windi wondema ko yo jamaa on suɓo. 2010 fof suɓi on, tawi ko yona, ko lamminta. Woɓɓe dari ni non, non. Wawata laamaade parce que koye golle men ɗo. Min mi ɓeyɗen, jaɓen, ɓeyɗen torade Allah. Haa jooni, alhamdulillahi rabbil alamina, jamaa on no yiɗi si ɓe lanndaama deuxième tour alaa. Ko ɗum ɗon woni ka kene ko annduɗen. Kono ko Allah jogii gunndo. Kono noon o toŋaa, o toŋaa, ɓe anndintini ɗo yo o tore, wonti ɗin faalaa kon. Ko ɗum miɗo weltori ko tori ɗon Allah kon. Yo Allah wallu ndewo. Ɓay wonaa min tun yangani. Ɓee ɗo haali ko mi yawno paykoy njeloy wara. Toroɗen kadi Allah yo ittu tooñe ɗen ka leydi men fewnal. Parce que no lurra haa si yimɓe no wareede, ko fii laawol sariya on e laawol goonga on alaa reweede. Fewten kadi e Allah. Ko wonnoɗen ɗaɓɓirde laamu ko fewnugol leydi ndin, si Allah waɗa en sabu wona enen. Kono ɓeyden mo toraade yo feewu buy no ɗo haray no ɓe alaa ɗo haray no ɓe ton. Si goonga no wooduno, si sariya on no huutoreede, si ko halda fotta kon no huureede. Haray huutorgol goonga on e huutorgol sariya on, e no haani ka en fof toroɗen. Yo tooñe ɗen accu, parce que tooñeteeɓe ɓen haray no tampa. Tagaaɗo wonaa heege to muusata ɗum. Tooñeede kadi no muusa. Yo Allah ittan en. Eɗen faalaa wonde sabu ittugol tooñe leydi ndin, fewna leydi ndin, fii wonu leydi goonga, leydi sariya, leydi ka mo bonna hula, ko ɗum mi haalta. Yo Allah newnu, newnana en wonen sabu arten ɗum tuma. Jooni haray men weltanike on, on fof seeniiɓe ɗo, yen hiwrondir faatunde o musiɗɗo mon, inneteeɗo Alhaji Mamadou. Yo Allahu on yaafo mo, naada mo aljanna. Enen kadi huura en ko yaafora en ñande waawana hoore. Hiɗen felliti ɗo en fof, ko Allah hokkata. So hokki goɗɗo waawataa salaade, ko ɗum si ɗen toraade mo, ɓeyden mo toraade. Kala ɗen fof. Ɓen nay Faransi, c'est légitime. I sohola. Allah, ñaagoɗaa mo ballal. Kono si ka gomɗinɗo tigi tigi, an e Allah on haɓata, o hokki, a hokka. Kono noon, wata fowto toragol mo fanna ma a heɓaali ko faalɗaa ko. Kanko noon anndi. Gootooɓe goo inna si tawi himo ñaawuno, o laati, so o ñaawaano yo o ñaawo, parce que mo waawi fof kanko. Awa haray meɗen weltani iwɓe Dakar ɓen, Alhaji Julde e Cheikh Dia o bureau fédéral o. Meɗen weltani Alhaji Ibrahima Telemile e bureau fédéral on fof yeesooɓe ka parti, ɓe tambiti, ɓe wakkili. Difficulté no woodi, sattendeeji no woodi. No renti, wonaa fii politique en haaltaa ɗo, sattendeeji ɗi jogiɗen. Ko en ɓeydu wakkilaade ka gunndoo fewta Allah subhanahu wa taala toraama o itta sattendeeji. O waɗa en sabu fewnugol leydi ndi, waɗa ko Allah yiɗi yarda. Allah yiɗaa tooñe. Wona en tambotooɓe diina kan, yurmeteeɓe miskinɓe ɓen, ko hawta kon sende, fof fota ka ñaawoore e ka sendoore. Fof wona daɗuɓe, kala wuurɓe toon ɓen, daɗuɓe, danduɓe, tedduɓe, fanna ma on tigi ngona. Hay gooto ñaawirtaake leñol mum, maa ka parti politique, a wi'i mo ɓe ñaawiri kuuɗe mum ɗen. Ɓayri sariyaaji ɗin, ko haaldaa ko hunne, hunnugol ahadi no tawa e peewal. Janfagol firta ko haaldidaa, ɗum ɗon kadi ko ɓoylagol. No winndi Allah yiɗaa firtoowo ko haaldaa. Dans les sociétés modernes, le respect des contrats, économie mondiale on, c'est sur le respect des contrats. Min Alhaji Ceerno men haalde. Fournisseur jo ma on, so o jonnii ma, o inni ko 60 jours, 90 jours. Sa yoɓi ɓeela, a respecti délai on, hoolaare ɓeydete, o ñawlete kadi ɓuri ɗum. Aduna on, c'est sur le respect des contrats et des conventions. Ko haaldaa kon yo hunne. Ka diina men kadi mo tanndini no inna ton, ko haaldaa kon yo hunne. Haray mi alaa ɗuɗɗinde ɓayri menen leader politique men fuɗɗike haala men waɗa e politique hiwragol faatunde arde on. Haray min weltanike Satina, min weltani Bolonda, communauté guinéen on, président maɓɓe no ɗo. Min weltanike ko seeni ɗon ɗo. E seeni ɗon walluɗen, wallidirɗen hiwrondirgol nde faatunde. Ɓayru haray ko wawɗen wo, si goɗɗo faatike, ko du'anagol jokkintingol mo du'a. Ko ɗum hiwrondirgol faatunde nden no yelaa ɓayru nafay faatiiɗo on si du'aama. Onon hiɗon janngi, menen men jannga, kono needi Lislaam on hiɗen senndi. Menen non men janngaano ɓay ɓe naɓuno men lekkol. Kono needi ndin, needi Lislaam on, haray en fof eɗen anndi. Ko ɓe nata si on tigi nde o du'anaa o, ko ɗum ɗon tun wawɗaa mo newnude. Haray si yiidaama hiwrondirgol faatunde, ko fii du'a on, ko ɗum ɗon nafata faatiiɗo on. En du'ike ɗo buy. Hatta dayde. En tout cas, min weltanike on ko seeni ɗon ɗo, on buy. E woɓɓe no ari ɗowtugol Sellu Dalen, woɓɓe no ari, goɗɗo no ari, yo mande o heɓi sokola. Parce que ko aaden an, giɗo an feƴƴi. Miɗo mari sokola on fota fota, wonaa seeɗa. E ñande mi ewano Alhaji Mamadou maayi, vraiment, ko Allah waɗi ɗum ɗon, mi dusaano to mi wulluno moƴƴa. Tawi mo yurmi, sa wotondiri e goɗɗo, o yiɗindiri, o hoolondiri, si o nodditaama, o wattike ma, haray a yurma. Ɗaani. Jooni awa, mi weltanike on fof, imaamuɓe ɓen, kawtalɓe ɓen ɗo, wernuɓe on ɗo ɓen, ɓe juulduɗen ka juulirde, e taakanɓe ɓen, ɓe fof ɓe weltanaama. Haray yo Allah on ɓeydu semmbinde jikke e jekkere ngal ko woni hakkunde men en, en fof. Fuura en ko yaafara en, enen kadi ñande en waawana hoore men. Wassalam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray fof salminaama. Tippude e maaku ceernooɓe ɓen ɓen ɗo, e maaku président on ɗo, e maaku mawɓe ɓe. Haray en anndi en ɓurti fellitude kala ko satti e ko faalaɗen heɓude, haray ko en fewtu mo, toroɗen mo, ko yo okkor en. Ɗum noon, en anndi e laamagol Mamadou Cellou Dalein Diallo, e arɗo leydi Lagine, haray no satti seeɗa, no satti buy. Ɗum haray noon meɗen toro e innde direction nationale on, e innde bureau fédéral Gambie on ɗo UFDG, enen juulɓe tooliiɓe ɗo ɓen fof, haray meɗen toro en fewtu taguɗen on, toroɗen mo, ɓay mo faalana ɗen laamu ngun no tooliiɗo, toroɗen mo yo Allah jonnu mo laamu ngun. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eyi, si toon jooni haray en jonnay ɓe ka Alhuda, ɓe wanna en du'a. Haray en nani haray maaku président on ton. Ɓe maaki ɓe weltanike jama on fof, ɓe weltanike bolonda Satina on, ɓe weltanike bolonda Dalen on, e kawtal ɓe Ceerno Alaji Ceerno Bobo, e ɓe musidɓe men iwɓe haa Fuuta Tooro, seeni ɗo, e Imam Ba, Ceerno Amadou Ba, e président Union de Guinée on ɗo, El Hadj Ibrahima Boké Bay, e mogo baaɓe ko seeni ɗo kon fof, mojo ko seeni ɗo ɗowti ɓe, fii yo ɓe ar ɓe hiwrondire nde faatunde, ɓe giɗooɓe maɓɓe, weldiɓɓe maɓɓe, musidɓe maɓɓe, musidɓe men ɓen fof. Haray en toro Allah, yo Allah o fewne yaafooɓe, yaafodaɓe ardiiɓe. Allah hokku ɓe aljanna firdaws. Haray ko hikkiti ɗon, ɗo eɗen jontude haray ɓe ka Huda, ko kamɓe haray yamira e waɗu du'a clôture on. No fédéral on maaki wini kadi, e tippude kadi e fédération, délégation Dakar o, e seeniiɓe ɗo ɓen fof, woni duwiiɗo, woni suddiiɗo, en fop hiɗen mari sokola men on ko honɗum, ko yo Allah okku Mamadou Cellou Dalein Diallo laamu. No imaamuɓe maakiri ni e taalibaaɓe ɓen, Allah on añaa toreede, en fof fewten mo kadi, fii ɓe nganni en ka ɓerɗe men, waɗen du'a, toroɗen Allah ko an woni lamminoowo, ko an jogii laamu, ittugol laamu ma lammina Mamadou Cellou Dalein Diallo, ko ɓuri e yaawde, inchallah, hara neeɓaani. En fof waɗen on anniye ɗon, Haray jonnen e délégation no Alhaji Korka ɗo, ɓe ardano en duwa o, ɓe haalna en mawɓe, haalna, maakana en ko honɗum waɗeten, waɗen on duwa ɗon, on tuma jonten ɓe huɗaaɓe, ɓe fermana en e jonde nden e duwaaji, duwa ko fottuno kon fof, inchallah. Alhaji, bisimilla. Madame Diouf. Haray Alhaji en maakiɗo, mawɓe maakiɗo haray yo fewtu o. Woni suddiiɗo, woni duhiiɗo, woni suka, woni mokoba, woni mawɗo, mo kala yo fiɓu anniye. Toro Allah, ko an woni lamminoowo. Min torike ma Allah, ko an lamminta. Okku Mamadou Cellou Dalein Diallo laamu, lammin Mamadou Cellou Dalein Diallo e ndii leydi Lagine. Hara kadi ko fewndo men, en fof kadi waɗen ɗum ka fondooji men. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Naam. Naam. Ko El Hadj Mamadou Yaya, n'est-ce pas? Haray ɓe holliti haray yo waɗan en duwa. Naam. Ko haray ko duwa ko faanda fii laamu ngun kon, haray yo ɓe waɗan en duwa on ɗo, inchallah, El Hadj. Jaɓe amin. Jonnu ɓe mic on. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره. يا مالك ولا تكسر في الجهاد والنفس وخافة النفس والظلام. إن لنا لمن يتعامل وعلي سنيك يا إلهي فجعل برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Hay kadi mo kala ka tooliɗo yo waɗu ka fiɓa anniye, yo Allah lammin Mamadou Cellou Dalein Diallo ko ɗum e yaadu mo kala yo toro ɗum ka ɗengal mum. Voilà. So. Haray micro on kadi e jonne délégation Dakar on, kamɓe kadi ɓe waɗana en duwa. E innde délégation Alhaji Cellou, haray El Hadj Julde woni waɗde duwa, n'est-ce pas? Merci. El Hadj Julde. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا ومن أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفى منا وتوفى على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تضلنا بعدهم يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. ونعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك ملكا كبيرا في دينه. اللهم إنا نسألك رئيس غينيا. اللهم إنا نسألك رئيس غينيا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Merci, El Hadj Julde. Haray ko. Voilà. Ay, jooni ko ɓeyden ɗo ma yewtereji men ɗen on fayde. Haray e innde Alhuda Foundation. Ɗo kamɓe mi sakkiran ɗo waɗan duwa on ɗo. So tawi mari konngol e ɓe men ɗo, haray waɗen duwa. Wayno wona noon. juulirde Alhuda Foundation, juulirde enen musidɓe men ɓe wonɗen darnude Serekunda ɓen, n'est-ce pas? Garage Banjul. Haray ko ɗon ɗo waɗanta duwa hombugol haray toole e men o. El Hadj Ibrahima. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, e yetta oɗo Allahu moƴƴuɗo, mawnuɗo, tedduɗo, yurmeteeɗo, e nde o hawtindiri en ɗo, sabu jokkere en ɗan, e yarlondirgol, e yarlanagol musiɗɗo men julɗo faatiiɗo. Haray mi salmini julɓe ɓen fof, mi alaa ɗo konguɗi ko mi yewta ɗo yeeso onon ɓe moɓɓaaɓe ɗo. E way ko woni tun, so neli lam mi jaɓaajo, wasere needi mi holli on. E hara wona, kono hara geece tedduɗe noga, ko kanje ɓuri hanndude e ɗum ɗo e mbi'am min. E haray no jikke ɗe jikkuɗon mi ɗen, e teddungal ngal okkuɗon mi ngal, mi jaɓi mi weltori, min kadi mi jikka e Allahu tabaraka wa ta'ala jikke ko jikkuɗon mi ko, halfinen mo ko kanko woni ko marata, toroɗen mo kadi taw bonnan en. Haray ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, juulen e annabiijo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Haray miɗo toro Allahu tabaraka wa ta'ala, jeyɗo on ɓerɗe jeyaaɓe mum ɓen fof, yo Allah wowtinir ɓerɗe men ɗen. En toro mo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala, jeyɗo doole luttooje ɗen on, yo Allahu subhanahu wa ta'ala hejjindin en e wonɓe hollude doole ɓen. En toro mo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala lamminoo mo o yiɗi, o folla mo o yiɗi. En toro Allahu jalla wa ala, yo Allahu okku en, okka Alhaji laamu ngun e hoore no newori, o dandida en e maɓɓe bone ko woni kon e laamu. En toro Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu hisin en, o hisina diina men kan, o malna en ya rabbal alamin. اللهم يا من على العرش استوى، يا من خلق فسوى، وقدر فهدى، وأعطى كل شيء خلقه ثم هدى، يا من أضحك وأبكى، وأمات وأحيا، وأسعد وأشقى، وأوجد وأبلى، ورفع ووضع، يا من شق البحار وأجرى الأنهار، وكور الليل على النهار، وكور النهار على الليل، يا من هدى من الضلالة، وأنقذ من الجهالة، وأنار الأبصار، وأحيا الضمائر والأفكار. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت، الواحد الأحد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا كاشف الغم، ويا فارج الهم، ويا سامع الصوت، يا منفس الكربات، يا سميع القريب المجيب دعوة المضطرين، رحمن السماوات والأرض ورحيمهما، أنت ولينا مولانا. اللهم انصرنا على من بغى، وعلى من عادانا، وعلى من ظلمنا، وعلى من حسدنا، خير نفوسنا وأهلنا يا رب العالمين. اللهم إن في تدبيرك ما يغني عن القيم، وفي كرمك ما هو فوق الأمل، وفي عفوك ما يمحو الزلل. اللهم يا ولي في نعمتي، ويا مؤنسي في وحشتي، يا ملاذي في كربتي، أنت ولينا مولانا. Toro Joomi men, yo Allah okku en cellal e ɓuttal nelaha. Yo Allah subhanahu wa taala fewnu ɓeynguureeji ɗi waɗa barke maɓɓe. Yo Allah yurme mawɓe men. Yo Allah okku ɓe maɓɓe aljanna. Faatiiɓe, yo Allah yurme ɓe, yaafo ɓe. Yo Allah junnan en balɗe ɗe. Yo Allah moƴƴin battane ɗe. Ko Allah jeyi ɓuttu, yo Allah okku en ɓuttu nelaha. Ko Allah jeyi sutura, yo okku en sutura nelaha. Ko Allah jeyi yaajande, yo okku en ɗum nelaha. Barke Allah subhanahu wa taala, ɓe mawɓe tampuɓe, tampuɗen. Yo Allah okku ɓe laamu ngu. Ko Allah jeyi laamu, yo Allah okku ɓe laamu ngu e hoore neweende, ya rabbal alamin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وما ذلك على الله بعزيز. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله. ولا حول ولا قوة لنا إلا بالله. Yo Allah jaabin duwaaji ɗin fof. Aray, ɓe holli, attendez, Alaji, ɓe holli haray nafakaaji no woodi, Alaji en no marani haray jamaa ko seeniɗo kon nafakaaji. Donc haray mo kala e wonu towno ka tooli, président on e délégation mum on haray ɓe seenoto ka salon. Ɓe wona ka salon haray sonnaaɓe ɓen ɓe organisira non. Sonnaaɓe ɓen naatira e kumpa funda, ɓe naata nder ga, ɓe hiwrondira e président on, e hoore nde hara embouteillage waɗaani. Duyiiɓe heddiiɓe mo kala yo towno ka tooli, habbo nafakaaji ɗi no arde. Ko hikkitii ɗon, haray secrétaire fédéral on inni yo mi hollu kala seeniiɗo ɗo, kala tambitiiɗo o parti. Ok. Haray fédéral holli e innde président on e délégation makko mbaɗo ko tooli ɗo kon fof. Haray ɓe weltani kala tambitiiɗo o parti président. Haray hino tambiti parti on ɗon sewnike ɗo no wakkili, no wakkilani parti on e président on, haray fof no weltana no jarna. Donc haray ko hikkiti ɗon, Bolonda Satina on no foti hiwrondirde e maɓɓe en privé, haray ko nder ka haray no yamira kamɓe kadi seenoragol dow ɓe waɗa entretien ko wuroyaade ɓay niɓɓi haray e ɓe sento ka werde maɓɓe. Sikki haray ko noon woni haray délégation maɓɓe on, e président en e coordinateur on e Alaji Ceerno en, Alaji Korka en, coordonné haray ɓe waawa seenaade ka salon, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ok, haray ko walla information seeɗa yimɓe Guinée fof. Assalamu aleykum, jama. Haray ko ɓeydangol jama men on ɗo. Jooni hoɓɓe haa ɓe ɓatto. Ɗi doganayno ɗe yoɓanen jawdi buy, yahanen ga men no addagal leydi men ɗo, ga ambassade meɗen, ko wiyetee kaydi jibinannde biométrique e carte d'identité biométrique no adda ɗo. Haray wonaa ko yoɓantee, ko yoɓetee ton kon ko kaydiiji ɗi fotuɗaa jogaade haa henndoɗaa ɗi on. Jarama. Kaydi on tigi tigi alaa mbuuɗu yoɓetee. Haray jamaa on no lannda kaydi jibinannde himɓe ndin, hara iɗa joginoo kaydi jibinannde Gine. Si mono anndi no jogii ton, yo nelan ara. Si alaa ton, haray ko jugement supplétif on tigi addata. En torondirii ɗo noon, e consul on tigi watta ɗon consulaire makko on, e kartal Guinéen ɓe ɓen. Haray en torondirii watta hay gooto weddito, sabu ko jawdi buy ittete yaane. Hay ɗo, hay passeport iɗa waawi heɓude ɗo. Si a heɓii kaydi jibinannde ndin, a heɓay carte d'identité on, heɓora iɗa waawi lanndoraade passeport. Passeport on noon kañum koko yoɓete. Kono noon kaydi jibinannde ndin e carte d'identité on, ɗum ɗo yoɓataake. Ñande goo, ñande mo ɓe fiyay ka ambassade ton, o waaway faamude ko honno rewete haa heɓi. Ko ɗum ɗon woni ton. Ramenez le micro. Yo Adama Gueye, yo man dama la mere. Adde mi waynodira e jama on. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ok, haray meɗen anndintinde jama on tun, si tawi woni meeting waɗete fii jama, fii musidal ngal, haray ko woniri wo men anndinay on nani onon wonɓe e ndaarde men. Haray ɗo ko hiwragol tun fatunde woni ko ɓe ari ka galle ɗo, kono yi jama seeniiɓe, machallah. Haray ɓe yewtiday e fédéral on, on suma si tawi meeting waɗete, haray men anndinay on si Allah jaɓi. On jaaraama.